bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓen koɓe ayaw habrede pindi tv caggal yettude allah julde rasulu sallallahu alaihi wasallam yettude goto mon kala wiidon aljuma mubarak to mbawɗon heɗade men nder donde baba adama ndere e bawol leydi kala min calmini min juurima robindu jaydeji moon no wirno kala e subaka en garti e 5e numéro de la semaine min mbiyon juma mubarak fannuji kewɗen tawi nder jaydeji leydi sénégal woni fannu cellal fannu jangde e oɗon fannu dawrugol mo dalata caggal ɗo to batti ɗiɗon sumgoji walla mbiyanna to fanniyankoɓe dawrugol leydi sénégal keɓanto ɗiɗon sumgoji législative on fannu tawi nder jaydeji leydi sénégal e oɗo subaka guddirtinde ko jayde guindirde le soleil national ɓe garti koye oɗon institut pasteur mo dakar e ɗeɗon copré 5 milliards CFA men o tigui gam oɗon centre de production vaccin to Diamniadio artirde tigui ngal ɗon pellital kono ko ya wawde bismade leydi sénégal e fewnande hoore mum ɗiɗon vaccine aji ɗum woni ko tawte nder nde ɗon jayde le soleil libération oɗo subakari oɗon fannu cellal kono koye fannu goɗɗo to hôpital Sahir Mbaye mo Amadou Sahir Mbaye mo Louga ɗo wasno fitan mum suko debbo biteɗo Astou Sokna ene wayno ɓe mbi ko oɗon alhaali artirama no hannit ni ɗum ko caggal oɗon joom galle makko e wondude jinnal makko debbo porti plainte faade tigui ganduɗa ko oɗon assistance faade tigui ganduɗa ko ɓeɗon gollotoɓe nder ɗuɗon safridu non assistance à personne en danger homicide volontaire faux et usage de faux ɗum saabi ɓe porti plainte kono kay oɗon gynécologue e oɗon direction hôpital kañumen kala plainte on ɗon ene joofi ɗumen no hannit ni wiide ɓeɗon jaydiyankoɓe libération jaydankeɗe e oɗo subaka article tigui koye ɗiɗon sumgoji législative ti jaaɗi e ɗiɗon tension ngaji fitinaji teskade nder leydi sénégal oɗo saaha e ɗiɗon landaji dewrugol ko wayno yeewi askan wiye benno bokko yakar ɓe garte mumen no hannde ten wiide mabɓe e ganduɗa kamɓe jaynen koɓe enquête oɗo saaha noon ko hunde mettude e ɗiɗon seppoji ɗiɓe tijji e jeetatel lewru juin ndudu gonɗen wonata koye ñalawma alarba ene wayno noon kamɓe kala yeewi askan wi wonde benno bokko yakar foof noon enen keɓono wadde seppo gam kay hollirde mette mumen holliral mettere mumen noon ko yeewi askan wi hollirɓe ko laamu ngu haadi ɗumen walla mbiyen ɗawi ɗumen e ɗiɗon sumgoji wadde yidde ɗawde ɗumen ɗiɗon sumgoji ko noon nde amnata koye wiide Sonko e wondiɓe mum ma jayde besbi le jour arti koye ngal ɗon pellital décision attendue du conseil constitutionnel ko yowti tigui ganduɗa on appel mo waɗi société civile yo haajo tigui ganduɗa ko conseil constitutionnel yo haajo ɗina landeje dewrugol leydi sénégal beele de fitinaji mbasi yeede kono kay fitinaji mbasi yeede jibinede ɗiɗon sumgoji tijjaɗi ɗum saabi ɓe mbi ko elle veut une élection inclusive et calme sumgoji e dow deyre sumgoji tigui ɗi galda e tanaka de kay galda e fitina ɗum woni ko wi jaynen koɓe besbi le jour jayde fitir média l'observateur arti koye oɗon drogue e oɗon armement ganduɗa ko kuure condi pawnode junggo to port autonome dakar ɓe mbi ko dakar sous pression ɗum ko caggal nde gouvernement mo leydi italie windi batake faade oɗo ministre de la justice leydi sénégal e oɗon saisi de munition de guerre to port mo dakar eno e noon on audience hakkude Macky Sall e oɗon vice président and plaide ganduɗa kay nayoɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi enda fawnoɓe juuɗe taw kay koye alhaali 8,3 tonnes ganduɗa ko assuce drogue ɗayno ɓe noon tigui ganduɗa ko fawno hen juuɗe eno e noon gouvernement mo leydi enda waɗi interpellé président de la république e oɗon alhaaliya wona ɗum ko jayni koɓe l'observateur mbaddi jonde junde oɗon directeur général mo Sonacos Modou Diagne fada e oɗon décision radicale oɗon campagne agricole payaɗo o tigui campagne tijjaɗo ɓe garti no hannirta ni jayde las ɓe garti oɗon rapport mo police leydi sénégal cimtol golle mabɓe to ngol de ngol ɓe mbaɗi hitande 2021 ɓe koliti noon kine ɓuura 15 ujunere innama de waɗama walla mbiyanna ɓiɗɗo leydi sénégal waɗama déféré ɗo e nder leydi sénégal kina tolno ujunaje nogas ɗiɗi pawɗi temen nogas ɗiɗi infraction kañum tigui woni ko waɗa e nder leydi sénégal ndeɗon hitande 2020 Thiès noon caracol en tête des régions ou des saisies de chambre ont été opéré e wiide ɓeɗon ganduɗa ko jaynenkoɓe laas e kono kay ngol ɗon timtol ngol police nationale région mo Thiès walla mbiyen diwan mo Thiès ɓuuri fawede junggo ɗaynoje ɗum ko wiyete yamba koye nder oɗon diwan mo Thiès ɓuuri fawede junggo no hannirta ni e nder ɗum jayde las noon arti ganduɗa ko oɗon remous dans la santé eɗen caɗele tawte ɗon fannu ganduɗa ko cella leydi sénégal nguɗon gomo wiyetengo F2S waɗi déclenché 72 heures de grève ganduɗa ko balɗe tati hofgo juuɗe ɗum ko woodi ko ŋakkiriɓe oɗon fannu kona ɗum ko jayniyankoɓe le quotidien ma Jambal Diagne garti ko oɗon insécurité transfrontalière ɗum ko wiyete ganduɗa kaya ŋakkire ndenka e nder tigiya ɗeɗon keede leydi sénégal ɓe mbi ko leydi men sénégal kono kaya oɗon état men ganduɗa kay ne sembina walla mbiyen
tekkina ndenka ngam kaya sembinde ɗiɗon keeri men no hannirni ɓe mbi ko brigade mo fongoli mbi wondude hosanto e mo makko ganda kay darnama ngam kay sembitinde ɗiɗon keeri leydi Sénégal rendi ɗum no hannirni police noon waɗi publié chiffre aji mum ɗum woni ko ɓenniɗen walla mbiyen tawte nder ndeɗon Dianema Jammal Diagne hello mabɓe ɗiɗaɓo respect des décisions de la justice wi noon ko ceerno lo waɗi tigui e rangue ɓeɗon fanninkoɓe dawrugol ɗum woni ko tawte nder hello mabɓe Diané kono Dianenkoɓe le quotidien gatti oɗon passation de service hakkude Marie Hemes Ngom Ndiaye e Abdoulaye Diouf Sarr ɗum waɗi no hannirni Abdoulaye Diouf Sarr hokkimo lengueje ɗe ɗum woni ko tawte hello tatawo nden Dianema Jammal Diagne olel Diagne les échos arti tigui koye on accusation d'expropriation foncière e ko yoyte 7 milliards to Yoff vérité sur une affaire régulière ko Tahirou Sarr a gagné à toutes les étapes de la procédure ɓe gatti tigui ganda ko sudde kongi e oɗon gorko mo hoore fonde wuro Boumon Ndiaye ene wayno noon ɓe gattema konko Tahirou Sarr e halali tigui ɗeɗon leyɗele ɗe ganda tigui haalnom hen to Yoff Diagne les échos arti tigui alhaali oɗon fannu coftal ɓalli leydi Sénégal ɗiɗon supertori yanoɓe yeɓoyde on entraînement baroɗe gendiji men to Diamniadio hen wayno noon ɓeɗon supertori Sadio Mané mbi ko Sadio ummo Liverpool ya Bayern ummo Liverpool ya Bayern ɗi wonno kongi mabɓe kikiɗa hen ko jandi stade natal makko ne jogui toon kanko gorko mo Bambali on dismo équipe nationale leydi Sénégal ɓe gatti oɗon mercato Bayern Paris Saint-Germain ou Real Madrid quelle meilleure destination pour Sadio Mané wonande ɗiɗon kolobaji Bayern Paris Saint-Germain wonde Real Madrid holto Sadio Mané foti yaden ɗum ko namdal jeynenkoɓe stade mbaɗi kona ɗum koɓe gatti oɗon CAN 2023 koɗo yumine to leydi Côte d'Ivoire oɗon éliminatoire puɗɗade oɗo saaha ene wayno leydi men Sénégal bismo to ko janggo ɓen les écuries du Bénin to stade Maître Abdoulaye Wade ɓe mbi ko beele ɓeɗen ganda oɗon équipe mo Bénin ene wawi hulɓinde baroɗe gendi leydi Sénégal ɗum ko namdal jeynenkoɓe stade mbaɗi ɗum rendi woni ko sifa kele garen jeyde leydi Sénégal oɗo subaka aljuma tati lewru juin 2022 en calmini kamɓe kala musidɓe fulɓe yeeɓiyankoɓe men tawa tawi nder johli dunde baba dama en mbiɓe ganduɗa tigui juma moubarak en ñaguima Allah kala ko rewa Allah e nder yontere nde yo jomiraɗo jaɓanen ɗum kala ko wofa hen tara hen yo yaafo hen fa tabarakallah yo Allah jaabo duwuji jaabo ko duute oɗo ñalawma ko kormaɗo ñalawma ganduɗa tigui yawmil jumati en ñaguima jomiraɗo subhanahu wa taala suturu e yaajede nder e bowo leydi kala ɓesgu pulagu ɓesgu fulɓe tawategude kala e nder johli dunde babanama yo Allah waɗɓe nen ka mum yo Allah waɗɓe kisal yo Allah waɗɓe dow deere Allah waɗana ɓe ganda ko cellal duumigal ɓesgu Sénégal ɓesgu fuura tawategude o e nder Sénégal nde o noon mo lañi foof tekkine banggue mum kadi jinggowo hay goto wawa ɗum falade fa tabarakallahu en calminiɓe en juuriɓe nde o noon jubbol so lamminima kalde pinda subaka wuje maggol nebam ko fulɓe lammin ko fulɓe saabi gonal men ganda tigui e ɓogi karala kesse gonal men e ganda kay o kabride gam weltinde pittali mabɓe gam humpiddeɓe wadde mbiyen so gamri tigui yooɗi ko yumma jagge balaɓe en calminiɓe kamɓe foof to mbay tawede no mbay tawtirede gorko mo Bokke Dialluɓe ceerno Amadou Sow fa tabarakallah en meeɗa yijide mo sa gorko en jejjitamo en calminimo en juurimomo en calmini kala yeeɓiyankoɓe Pindi TV e nder e bowol leydi to karallagal to caméra to wonno toon ko Ibrahima Thiombane ɗo e haalirde nde ko Moussa Nia bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jaramon jarama.